weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to Matam to Rewoyel to Jammel to Tokomaji to Kundela Rewo to Kundela Worgo to Garli to Dolol ko on takkusan juula ha e nder galle Barousi to siwe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie hannena wulsidi ko ministre de la défense leydi Mauritanie janoɗo tawtoriyede sommet 9e sommet ko fate sécurité international to Moscou aljuma hanki o atti e nder nacol lamorgo leydi Mauritanie to leydi Sénégal Dakar heeɓi ƴiwonde mum arweninde tawa ko ɓurde hewde ndiyam e nder oɗo saaha joni nder yoga e leɗe lamorgo ngo kala to leydi Mali ma en kaalen jangu pelle seɓɓitiɓe mbaɗi e fama woni forces armées malienne to nokku biteɗo boni ko famdi kala militaire uji jeegom mo mbasi hen pittali mumen to leydi Burkina Faso landaji lunda kewɗi ɓe kolleri kay so tawi kay premier ministre woni hoore jaagoɗo leydi ndi e jaagorgal kalfinangal ko fati en nden ka ekkita woni ministre de la défense so mbaɗani démissionné ɓe mbawata tawtoriyede e jonde ɗiɗi ɗiɗi taw ko jonde dialogue politique ɗaminide joɗade ñande 3 lewru juillet dartoɗo to leydi Uganda ko ɓi hoorejo leydi ndi kañum suuɓa e oɗo saaha joni waɗa tigui mawɗo armée de terre leydi ndi to centre Afrique ko safroɓe wiyeteɓe médecins sans frontiére ko kañumen tigui mbaɗa jangu wat boniɓe mbiɗi goto e mabɓe wasi fittade mum tata woɗɓe kadi marmi hen kabaruji men joolam jaaɓi so waktu rokki en ma jaaha to dowlaji tentude Amérique to leydi Mexique bisimilla moon e ketki hotodirte joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون Sadaqallahu l'azim ɓatake jaam gonɗaɗo hono Malika Diop ko mawnuma duttiɗo tawateɗo to Nouakchott Ceerno Diop ko miñuma duttiɗo tawateɗo to Nouakchott Haruna Bilali ko ɓi duttiɗo tawateɗo to Nouakchott Fasoukou ko ɓi duttiɗo tawateɗo to Nouakchott Oumou Tunkara ko tawateɗo to Nouakchott Oumar Sy ɓurɗo lollirde Barousi tawateɗo to leydi Libi jettinde ɗo wulago ngo eɓe ndenta kamɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala guila kay ko way Siwe naɓe Tokomaji naɓe Jammel naɓe Jammela naɓe Kundela Rewo e Kundela Worgo naɓe Garli naɓe Dolol naɓe Matam naɓe ustare jinnaɗo mabɓe debbo hen banggue gorgol mabɓe hen banggue miñiɓe hen banggue mawniɓe hen banggue biyetenoɗo Khadijatou Demba noon ko ñalawma hande subaka hande sanga 11h o yalti aduna ɗo e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie kikiɗe hande noon goskiki hirdi ko subaka janggo ɓe ɗamini wirno e demo to wuuro men Siwe dow inde Ceerno Habou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en nuldi duwawuji men faade dendagal ɓesgu makko kala eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa Ceerno Djiby Sy ko jaadindo danawal e ɓalwal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne Ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo jogui leɗɗe fannuji kewɗi ha tengte fannuji ɗiɗi hen fannu goto so a ƴettiɗe leɗɗe fodde 17 rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa Ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade ɓe darantaki kala omo safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu e jippiɓe leete kala Ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala jiɗɗo waɗanede listihar ɗaccata ko indema inde nene maɗa o haalanma ha cikka mata ko nder ɓerde ma o huuɗi Ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe makko
wonde base makko mawɗo tawate ko nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal bitegal Niktet. omo jogui kadi base makko to leydi Mali to Nioro tawate donc mi ñi ko no wiye Samba Sy on numéro mum ko 90 22 94 71. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni so tawi o yennama ka miskinallo safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seeɗineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal. ceerno Djiby Sy ene wiye dendagal aroɓe yo gaddorto mbaɗiri ayiji mumen e safruji mumen. ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko numéro makko téléphone woni 47 22 80 84 ko numéro makko appel ko numéro makko WhatsApp. omo wiye kadi dendagal bandiraɓe noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté e kala waɗaɓe vokkaluji yo mbaɗ insisté kala saaha siftoramo wona sala siftinamo wona salade ƴettude mataw ko hewrede tan. ceerno Djiby Sy komo Allah liberi gandal hande mbadden dando faade makko emano joguiɗo kaɗirɗe mum ha timmi. Daara Moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall e ballodiral leydi Turki e gardogol ceerno Makki Mountaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall. Daara Moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ene hatojini sukaɓe yaroɓe duuɓi 5 ha fenma duuɓi 14 foti ko suka gorko walla debbo e ballal jomiraɗo duuɓi 3 duuɓi 4 jewum reena deftere Allah teddunde wiyande Qur'anil Karim. Daara Moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall haɗani tan ɗon ene duusodira e sukaɓe gila jangle lesre ha fayma dowre kala ɗemɗe kaleteɗe windere nde ma jewum janggu tawne yaadi e technique kam ene wondi e humpito e pinal kala. Daara Moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall hen nani hen caggal nehete suka ha suka wawa marodirede ha wawa jogade pinal ngam yeynade lappipine ɓamtare mum janggo. Daara Moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ko daaraji ɗiɗi hen daara rewɓe o tawete ko villa 1778 Sicap taw kadi ganduɗa ko Liberté 3. daara kettiɗo tawete koto daara sukaɓe worɓe o ko villa numéro 18 cité Sonatel West Foire so tawi ari ha ɗon ma taw ɗon daara sukaɓe worɓe o. duɗal Daara Moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall holliti oɗo saaha mo gonɗen no udditide muɗi mum ha yaaji ngam wonande ɓen yiɓɓe winditade ko fate banggue cours de vacances. eɗen gandi école ɓoyata gudda sukaɓe hewɓe tawete koye booli ha e dinguire e nokkuji goɗɗi kala. Daara Moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall ɓen sukaɓe so binditano ma jangguine Qur'ana jangguine diini mumen kolle needi kame pinal e jellitare kala. jiɓɓe hen ko laaɓi noon mbatta ko 00221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 walla mbaɗa 77 550 49 83 walla mbaɗa 78 149 44 31 musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe Daara Moderne mo Alhaji Seydou Nourou Tall jaaduɗo e jamanu ɓeerima nottoɗen kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone asetta nogase jeegom lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho kabaruji men e ɗemgal pulara ɗo e habridde he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko beñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardiɗi kabaruji men kode leydi Mauritanie pudorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate e cellal aadi kanko e gollediɓe makko ɓe kolliri tigui wonde alkamisa hanki o e nder waktuji no
nogas nayi cakkitinoɗi ɗi ko ujunere e temedde jeegom e capanɗe joyi e yimɓe jeenayo kolkisa e ndera jokuli leydi he kala e ndera holkiso he noon capanɗe joyo e jeegom tawama e jaati ko fiɗaɓe mborosa covid 19 ɓe kolliri noon e nder ɓe cellano ɓe kadi capanɗe tato e ɗiɗo kepti cellal men hano hannirta ni paati galleji men tato noon kawri ala diala so tawi ko capanɗe joyo e jeegom hesɓe tawraɓe ne gondi e mborosa coronavirus ko ni doggol ngol leri to barkewol ko yimɓe tato to mongel ko yimɓe tato to ɓogge ko neɗɗo goto medadara ko neɗɗo goto to wula wodanaga ko neɗɗo goto to wiyete AGF ko neɗɗo goto to wiyete Shingiti ko neɗɗo goto wodana ko neɗɗo goto Chami ko neɗɗo goto Nouadhibou ko yimɓe jeegom to wiyete Moujeria ko yimɓe ɗiɗo wula Yenche ko yimɓe ɗiɗo Sehil Babi ko neɗɗo goto to wiyete Bira Mugrina ko yimɓe ɗiɗo Zoerat ko sappo e ɗiɗo neɗɗo to heddiɓe ɓe ko Nouakchott to Nouakchott noon leggal Lixar ko yimɓe ɗiɗo Tafrak Zena ko yimɓe nayo Arafat ko yimɓe ɗiɗo Toujenina ko neɗɗo goto Elmina ko yimɓe ɗiɗo Riyata ko yimɓe tato leydi Mauritanie ne yaara e oɗo saaha joni ujunnaje nogas ene fawi temedde joyi e capanɗe jeegomo e yimɓe jeetato winditiɓe doggol corona e nder hen noon sappo e jeenayi e ujunere e temedde joyi e capanɗe jeetato keptino cellal mumen hano hannirta ni paatino galleji mumen temedde nayyi e capanɗe jeetati e jeegom ko ɗum woni ko hawri ela dialla ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Hanana Wulsidi ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati en ndenka e kisala oɗo saaha kala noon o taweteno ko jillu makko gollala tawa kadi ko jillu to leydi Russie to Moscou yaade noon tawtoroyede ko fati e oɗo sommet woni batu wattu jeeɓiwu joɗo tongu to Moscou lamorgo leydi Russie tawa ko ngun batu noon koko fati sécurité international woni ndenka e kisala windere nde kala nguna batu noon joɗino gila nogas e goho ha nogas e tati lewru gonɗen ɗum o arti aljuma hanki noon e nder Nouakchott lamorgo leydi makko ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie jayde Adrara info ɓe kolliri tigui wonde laamu ngu e oɗo saaha joni ha tengti e police ji ɓe kolliri tigui wonde e kadi ko fati e dendagal famille woni tigui kureji Mohamed Ould Abdoul Aziz e Seyla Boum Kala aroɓe yaademo visite ɓe kadi ɗumen e oɗo saaha joni ne kiiɗa no fewi saabu hay goto ɓe ɗaccata joddo e makko ma haalde makko kanko tan so wona tawa kay goto e police ji ne jooɗi ne tawtora tigui jonde mabɓe hay goto alamo yindirta en privé ɗum noon e oɗo saaha joni ko mettere mawde noon wonani yimɓe makko ha tengti noon oɗon tawa kadi ko biteɗo Lulu biteɗo Luley biteɗo ha tengti noon e oɗo biteɗo Sada Wululey kañum tagi woni hoorejo landa mabɓe landa ko sakkiti noon nadde woni landa wiyete ko ribata Lula Sada Wululey noon holiri tigui wonde ɗum ɗo ne holiri tan wonde e oɗo saaha joni haqqeji kanko mennoɗo wonde hoorejo leydi ɗi haqqeji makko koko yaɓɓa o holiri saabu kay laamu ngu fotani tigui hadde hay goto joddade e makko kanko noon o holiri tigui wonde e oɗo saaha joni o holiri tigui kanko Sada Wululey o holiri caggal kay oɗo saaha joni kanko Mohamed Ould Abdoul Aziz mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi ha oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui wonde moral makko ne moƴƴi no fewi omo selli omo hissi omo jaam saabi kolliri kadi o holiri kadi kala saaha nde garɗa ma tawi kanko omo jangga deftere makko Qouranul Karim walla taw omo jiimi e defte makko goɗɗe omo jangga ɗum noon ko holliri tan wonde moral makko ha joni ene moƴƴi o hulani o fayani o maññani hen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal legal bitegal Wakam to Wakam ko tana musɗo waɗi toon noon tawa kadi waɗɗani nokku to ɓe mbiyata jeere Salagne ko chauffeur camion goto taw camion dimɗo o ciment ko on chauffeur noon ronki halfude camion mum o ronki halfude frenaji ɗi ko ɗon tigui o mabɓoyi e babiraɗo goto mawɗo goto gorko o mabɓe mum on ko ɗon e ɗon wasi fittade mum hollirama kadi camion o yeehi kadi ha e banggue e jeere he woodi ko bonni e nder jeere he konin ko ɓe faabu noon kañumen tigui garan ɗon ko ɓuuri yawde e yaccade goski oɗon babiraɗo baraɗo ɓe ndira ina waɗi ɗum kay to morgo hôpital mo Wakam Sénégal noon en teska tigui e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe ne mbasa pittali mene kala saaha e ndira leydi Sénégal ɓe kolliri noon saabu kay ɓe kolliri tugui hitande 2017 ha yetti 2017 ha 2020 e ndera duuɓi tati ujunnaje tati neɗɗo wasi fittade mum e nder leydi Sénégal taw ko accident ji ɗi caabi ɗum direction des transports terrestre noon woni tigui halfinaɓe ko fate ya garta werlaji ɓe kolliri tigui wonde hitande 2021 nde ko fuɗɗi ko fodde sappoji 150 neɗɗo keeɓi ko fate accident ji e ndera leydi he e nder ɓen noon hen 250 mbasi hen pittali mumen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jehen ha nokku to wiyete Saly noon ko gorko goto gonnoɗo e yiiɗede oɗo saaha kala tawa ko tumaɗo kay ko kañum yooɓi fittandu jooma moto Jakarta goto to Tambacounda e ndera lewru
lewru korse en gonɗen ndu o teɓama noon to sali ko police ji commissariat central de Mbour ko kañumen teeɓimon e ballal police ji ɗi Tambacounda nde kanko noon kanko gorko teɓaɗo noon tumaɗo kañum yooɓi fitade makko nde police ji ɗi tigui jeehi mbaɗi perquisition e hoɗande makko ɓe mbawi teɓade toon kadi sagata gorko goɗɗo tawa kadi on sagata ɓe tawi ɗum ne jogui ko wiyete arme blanche ɓe tawri ɗum arme blanche ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñalawma hanki o ene jeeya e ñalawmaji ɓurɗi judde wonande kay ɓeena joɗotoɓe e joɗinoɓe juuɗo suudu sarɗiyeji ndi leydi ndi woni to jakka leydi ndi tawa kadi ɓe joƴƴinnoɓe ko gam yidde kay silnude ko fati e ɗeɗo kuule tawa kadi ko fati e projet ji ɗiɗi ɗina projet noon projet de loi ko fati kay e waylude code pénal e hollirama noon e oɗo saahaji e nder jonde he noon jonde ɗe wuuli no fewi caggal kay nde Sonko heeɓi hakkude mabɓe ha Ousmane Sonko sokkodir ɗon e goto e député ji biyeteɗo Amadou Mbeya Silla caggal nde jaam arti hakkude mabɓe noon tigui nde jaam arti e nder suudu he ko hen tigui ɓe mbaɗi woote e nder woteji he noon ɓuuriɓe hewde ɓe yaaduɓe tigui e wayloji ko kañuma ɓuuri hewde saabu kay nder suudu saɗɗo en e joɗinoɓe hollirama tigui ko fati e projet de loi ko fati e projet de loi portant sur le code pénal 60 ko hollirama tigui on projet capanɗe jeeɗiɗi député hoyni junggo wonde ne yaadi hen mbi ko wuyi ko sappo go député koyni juuɗe mbi ngala hen hay député goto ala baɗɗo abstention wonde tigui wiide mi ɗum hen walla wiide tigui kañum foof foti e mum haydi tan wiide eyyi walla wiiɓe ala wiiɓe eyyi noon mbiɗen ko capanɗe jeeɗiɗo député en wiiɓe ala ɓe ko sappo e goho député on paami tigui ko wiiɓe ɓe ɓuuri hewde to pucci dogata so tawi noon koko fati e loi ɗiɗaɓo ɗum waɗani débat ni e oɗo saaha joni on paami tigui wonde kay e oɗo saaha joni ɗeɗon kuule ene mbayno ɗe mbaylama e nder leydi he ni ha joni kabaru e nder nden jonde noon kamɓe député ji ha ting tawno ko député ji rewɓe joɗinoɓe nder suudu sarɗeji caggal kay nde teska kay garala oɗon taw ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinajo ko fate ñawoje hono oɗon taw kadi ko kalfinaɗo ñawoje leydi ndi hono maître Malika Sala kamɓe rewɓe député ji noon ɓe mbaɗi erango fade maître Malika Sala nde wawata kay darade no darde mum fo ɗon kay beele ko fate ñawore oɗon biyeteɗo Adji Sarr tumɗo kay Ousmane Sonko ene waɗi ɗum gueɗe kamtude ne fewi ne tiɗumen saago mum ene wonde mum beele kay nden ñawore ene ñaawe saabu kay ɓe kolli ko Adji Sarr waɗa ko mette wonande kamɓe rewɓe no didorno ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗi noɓe kewadde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andin ɗumen kay to rafi coronavirus o yarata ɓe kolliri noon ñalawma hande o wonde e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi e nder jokri leydi he kala ko ujunere e temedde jeenayyi capanɗe nayo e yimɓe joyo kolkisono tumanoɓe yataw gondani e oɗon mboroso e nder holkiso he noon temedere e yimɓe nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso to ɓetama to banggue pourcentage ne holliri tigui e nder temedere kala hen 5,35% ko fiɗaɓe e nder ɓena temedere e yimɓe nayo fiɗaɓe hen capanɗe nayo e nayo ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o capanɗe jeegom heddiɓe kala ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellano ɓe noon capanɗe jeegom e jeeɗiɗi testama tawama ko négative woni tigui mboroso gase mumen ha laaɓi pati galleji mumen sappo e goho ne tampi sanne ɓen ma ballite to banggue fofango yimɓe ɗiɗo noon tugui hanki faade hande kawrela dial taw ko mboroso yooɓi pittali men leydi Sénégal ene yaara capanɗe nayyi e ɗiɗi ujunere e temedde jeetati e capanɗe joyyi e neɗɗo goto fiɗaɓe mboroso e nder ɓen noon hen capanɗe nayyi e goho ujunere e temedere e capanɗe jeetato e yimɓe joyo keptino cellal mumen hano hannirta ni ko wiyete ko ujunere e temedere capanɗe jeegom e goho kawrino hen ladial ñalawma hande o ko temedde joyyi e yimɓe ɗiɗo heddiɓe cellani e nder jokti leydi he kala taw ko wonduɓe e mboroso coronavirus koto leydi Mali e seydi Sénégal ha joni keddoɗen to Dakar lamorgo leydi ndi teskama tigui jamma hanki o ha fayi wendoga hande kay ɓe keeɓi toɓoji kewɗi ndiyam no fewi ɗum noon saabi ɗum noon laatima ƴiwonde arwanide kay taw ko hewde ndiyam en teskima tigui balɗe ñanden ɓe keeɓino ƴiwonde ɗon noon ko wisi tan kono nde ɗo ƴiwonde teskama tigui konde yajde no fewi kadi kode hewde ndiyam saabu yogga e leɗe kay e oɗo saaha joni mbaɗi beeli hano hannirtini ko wayno leggal bitegal Kermassar e oɗo ñalawma hande ko legal mettugal hodde no fewi kadi ko legal mettugal yaade Allah e beeli kay ɗin toɓoji taw ko ƴiwonde mabɓe arwanide hewde ndiyam e nder leydi e kala teskama kadi e oɗo saaha mo kalaten asmane one ñirɓini ene yakora tan ɗo e jamma fayi wendoga so Allah hoddiri ne wawi kadi ɓe keeɓa tigui ɓe keeɓa ndiyama ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena to leydi Mali noon yimɓe hoɗɓe nder leggal bitegal
2052 logements sociaux tawa kadi ko nder nokku to wiiten tabakoro ɓe teskima tigui e nder ngal ɗon leegal caggal nde ɓe teski nder ngal leegal noon ene waɗi yimɓe hoɗɓe hen tawa kadi ko yimɓeɓe ɓe pamani no fewi ko ɗon tigui ɓe mbawi sorɓinde laamu ngu wonde kay yimɓe ne koɗe leegal ɓe pamani yimɓeɓe caggal nde laamu ngu waɗi hen losgoji mum jaƴƴi no fewi tawi tigui ɓen hoɗɓe hen ko ɓen tawa kadi ko jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe woni terroriste en ko ɗum saabi noon laamu ngu heɓli kay keɓogal moƴƴal no fewi wiye mabɓe ho ñalawma goto caggal nde wawi mabɓe ho noon pelɓodiral waɗi hakkude mabɓe garmi gara musɗo waɗi ɓe gostodiri pende ko juuti kuure e condi juuti hakkude mabɓe no fewi goto e wat boniɓe heeɓi fartan kay sortade naati e soyde heddiɓe ɓe kala teɓama e oɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe losgoji nana jokki e mabɓe beele kayne ande dendagal ɓeɓe mbawi jokkodirde e nder ngal ɗon leegal kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to wiyete boni waɗa boniɓe noon ko jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe ɓe terroriste en mbaɗi ñangu mumen e base walla poste militaire tawateɗo to boni ko famdi kala militaire uji jeegomo mbasi hen pittali men ɗum noon ko kiiɗe hanki sanga 16h20 woni 4h20 militaire uji jeegomo mbasi hen pittali men waɗi kadi militaire uji barmuɓe taw ko jeeyaɓe forces armées malienne woni fama kamɓe forces armées malienne noon ɓe mbawi riwtude ɓen pelle ceɓɓitiɗe ha jatiri ɓaawo oɗon noon bilan keɓɗen ko bilan provisoire so tawi en keeɓi ko ɓuuri ɗo labde ma en gartu hen hano hannirtini ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade ɓayini communiqué mum mo tongode 450 ko fate moroso coronavirus on communiqué noon ko kikiɗe cirɗo hanki o yaltini ɗum o holliri noon aljuma hanki o ko 9 e yimɓe jeetato kolkisa tumanoɓe kay yataw gondani e moroso coronavirus e nder holkiso he noon jeetato tawama e jaati ko fiɗaɓe moroso ɓen jeetato noon keñe ba ko yimɓe ɗiɗo kala bankoro ko neɗɗo goto heddiɓeɓe kala koto Bamako lamorgo leydi ndi to Bamako noon hen ɗiɗo koto commune 2 hen neɗɗo goto koto commune 4 hen neɗɗo goto koto commune 5 hen neɗɗo keddiɗo noon koto commune 6 mo Bamako hay neɗɗo goto noon alamo rafi o yooɓi fittani mum ñalawma hanki o leydi Mali ne yaara e oɗo saaha joni 14 e 100 e yimɓe nayo fiɗaɓe mboros coronavirus hen ujunnaje 10 e jeetato keɓtino cellal mumen hano hannirta ni 105 e nogas e joyi neɗɗo ɗum woni ko hawrela jala ko fati noon e yimɓe kay oɗo saaha joni ƴettuɓe ñakku mumen taw ko ñakku mumen arwanigo nder leydi Mali kala ɓe jettima 135 ujunere ene fawi 160 e yimɓe jeeɗiɗo ɓen noon ko ƴettuɓe ñakkoji men taw ko ñakko arwanigo so tawi noon ko ɓeɗon ƴettuɓe ñakkoji ɗiɗi kala de dose ɓen noon ɓe jettima 49 ujunere fawi 90 e neɗɗo goto jagoɗɗo leydi Mali kalfinaɗo ko fate cellal aade ene waɗi erago mum faade dendagal madinaɓe kala ne mbawa tigui arde ƴettude ñakkoji men hano hannirta ni beele kay ɓe mbawa falade daaɓe wondiral oɗo rafi biteɗo covid 19 ha joni ko leydi Mali keddoɗen Mamadou Oulale suɓama o waɗama koolaɗo kuuɓala to galle hoorejo leydi woni ala président woni tigui ala présidence de la république ko décret noon taw ko décret mo colonel Azimi Koyta hoorejo laamu sabbodou addi oɗo saaha joni leydi ndi ko kañum ona siifi on décret suɓademo kay waddemo tigui secrétaire général à la présidence de la république kanko Mamadou Oulale noon o jibina ko gila sappo e joyi lewru mai hitande ujunere 1952 to wuuro witego Ségou omo jogui maîtrise makko noon en lettres moderne taw on maîtrise o heeɓi ɗum tigui on diplôme o heeɓi ɗum tigui ko nder nokku to wiyete ENSIP mo Bamako lamorgo leydi ndi tawa kadi ene wondi e ko wiyete mention bien o wonino professeur to lycée biteɗo Dougou Kolo Konaré mo haaye ɗum noon wonno ko 1983 ha 1988 o fati kadi to lycée technique mo Bamako ɗum ko 1988 ha yetti 1997 tuggi 1997 noon ha yetti 2012 o gollima e nder ministére uji kewɗi tawa kadi e nder yoggaɗina ministére uji o wonno tigui ko chargé de mission de 2012 ha heeɓi 2014 o woni conseiller technique à la primature woni to premier ministre nde yeehi ha 2015 noon ko nden tigui o heɓno foftere makko woni o yeehi retraite makko e oɗo saaha joni noon Azimi Koyta suɓimomo waɗimo tigui secrétaire général à la présidence de la république ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗen kaldigal taw ko dawrugol woni dialogue politique dawal ɗiɗaɓal ɗaminno fuɗɗitade tigui ko ñande 3 lewru juillet ndu darotodu ndu e oɗo saaha joni noon dendagal landaji lunda ha tengti noon e moɓe landaji lunda ɗe ɓe kolliri tigui ɓe kayiti tawtoriyede jonde nden jonde kay so wona noon a condition sabbiɗi ɓe dokki noon so wona kay premier ministre leydi ndi woni hoore jagoɗo leydi ndi e jagorgal kalfinagal ko fati e nden ka ekkisa woni ministre de la défense so wona ɗeɗo jagoɗo ɗiɗi
démissionné golle men ha laaɓi walla ittaɓe mbawata jeeyede e nde ɗon jonde kaldigal ko fati e dialogue politique ƴewde kayno jaam e kisal artire leydi he saabu kayɓe kolliri kamɓe lundiyankoɓe wonde ɗeɗo jaago ɗiɗi ɓe limtiren ɗo e oɗo saaha joni ko kattanani woni tigui kattanani gardi ko leydi ndi saabu kay gila kayɓe gardi leydi ndi faade oɗo saaha joni haydara ala ko semori haydara ala ko usti e ɗiɗon janguji ɗi pelle ceɓɓetiɗi e mbaɗata e kala saaha e ɓiɓɓe resmuji leydi ndi e jamboreɓe hay koninkoɓe kala ene mbasa hen pittali men gila ko ɓooyi noon eɓe namdo ɓeɗo ɗiɗo ne mbaylete walla mbaɗata démissionné kono ha joni koɓe jattiniɓe laamu ngu kadi koko sukki noppine sali jaɓandeɓe ɓe kolliri noon so laamu ngu jaɓanaɗimi kamɓene ɓe tawtortake ko jonde taw ko dialogue politique ɗamin nonde wadde la dawal mayre ɗiɗi bal ko ñande tati e ñande nayya lewru juillet darato ndu ha joni kabaruji men demgal pulara seno mimato leydi Burkina Faso koto Uganda paɗen général Muhoozi ko ɓi Museveni noon kañum woni hoore leydi ndi kanko général Muhoozi ni noon so oɗo saaha joni o suɓama o waɗama tigui mawɗo dadiɓe ɓe woni armée de terre dendagal militaire uji armée de terre kala e oɗo saaha joni kanko woni mawɗum mumen ɗum noon omo yaara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi duuɓi capanɗe nayyi e jeeɗiɗi o laatima neɗɗo tataɓo kay e nder armée leydi ndi kala moɓe mbiyata li PFD e oɗo saaha joni kanko laati e oɗo saaha joni neɗɗo tataɓo kay to banggue towde martaba e nder dendagal tambiɓe arma leydi ndi kala koto centre afrique paɗen to centre afrique noon docteur eɓe taw kadi koɓe hinde médecin sans frontiére en mbaɗama tigui biskat taw ko pelle ceɓɓitiɗi juukiɓe e saaha kay ɓe gonno e dow motoji eɓe nawɓe cellani e nder wuuro nawde ɗumen safroyade ko ɗon tigui ɓe juuka militaire médecin goto wasi hen fittade mum e médecin sans frontiére ɓe tata woɓɓe kadi mbarminama hen ha joni kabaruji men e ɗemgal pular kabaruji men jolam deɓeɗi koto dowlaji dentuɗi amérique paɗen Derek Chauvin ko policier boɗejo kañum yoɓino fittandu oɗon ɓalejo biyetenoɗo George Floyd ɗum wonno ko ñande nogas joyi lewru me hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tawa kadi ko hoffuru makko o dicci e dande on lele leydi ene wulla ene wiya paabe kam mi ronki fofde ha ɓuuɓi on noon e oɗo saaha joni guila ñande 20 mai noon guila 25 mai 2020 ɗum wonno guila nden noon koye affaire koye alhaali tribunal uji wonno ñawore makko noon gasi ha laaɓi aljuma hanki o ñawore makko yani o taƴanama kay omo lelo duuɓi nogas ɗiɗi e feccere woni duuɓi nogas ɗiɗi e lebbi jeegom omo lelo e nder kaso ha joni ko dowlaji dentuɗi amérique keddoɗen dowlaji dentuɗi amérique keddoɗen ha joni ene jokki jiilaw taw ko yiilade ko fati kay e ɓen hay sinno kay ko fati e sens yitude ɓen wonɓe heddiriɓe wonkiji mumen ustima no fewi e nder ngoɗo wuuro wiyetego sirfa sid noon waɗɗani min ñaami e nder Floride ɗum noon ko caggal nde huuɓere towde no fewi nde 12e étage huuɓere togodirde 12 étage caggal kayde mabɓe leydi e oɗo saaha noon hollirama tigui bilan joni ha joni bilan o yarata koye mayɓe nayo wonde kay fodde temedere capanɗe joyi neɗɗo ha joni ko ronkuɓe yiitede nana yiile kay beele kay waɗa hen yiitaɓe enen gondi e pittali mumen koto leydi Mexique cakkitoɗen pelle wat boniɓe woni nokko trafica en taw ko waɗoɓe traficade drogue ɓe pelɓodiri tigui e nder nokku biteɗo e nder nokku goto état biteɗo Zacatecas e nder Zacatecas noon ɓe pelɓodiri hen tawa saabi pelɓodiral ngal mone ɗeɗon pelle mone mabɓe kala kañum yiiɗi tigui ardade oɗon nokku ɓe pelɓodiri toon noon e pelɓodiral ngal muusi kuure conde duki hakkude mabɓe fodde sappo e jeetati neɗɗo wasi hen fittade muɗum musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko mbiñi men sehil men Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.